waywadu kuru jangto idgala ibrahimu tumane baba ibrahima o wiyani li abihi bamma ko ni wiya azara wiyama non bamma ko wiyata ko ta'arruhu azara ko waccore maryama to aya maryama azara aba ibrahima kana kafiran o wi bamum ibrahima wiyama ko kafer wa non yuskiru ala ma qalahu al muhaqqiquna haqqin be gandal be dum do en jibi e mumen seda anna nasabu rasulullah sallallahu alaihi wasallam mahfudan min ash-shirk askonelaado allah enereena e keferu waawande hen falam yasjudu ahadun min abaihi hay ba makko kala tugude don ha yetti baba adama tugude abdullah ba makko o ha yetti baba adama ala medde hen sujjande jalan won wiibe non won wiibe ala ene gentila annore nelaado allah sallallahu alaihi wasallam don done keci neddo o eggani o waawa rewde ko wiite jalan ko so eggi kay ne way fokit kondo annore makko non ene woni keci ma a rewata ko wana allah sene eggi fewti keci goddo ene gentila gona kefero ibrahim ene gentila de woni keci baamunde taw babira do rewata de yalti keci makko hankanti faate yumiraado ko jokka ko wonno e dowum ko ene gentila dum wana on tagi busayriyo wa badalil wujudi minka karimun min karimin aba'uhu kurama wa badalil wujudi feñani godal gal minka ummade ma an allah karimun tedudo feñi e godal ma minka ummade ma karimun tedudo karimu o min karimin o yalti koy tedudo a ba u sabu dendangal babira makko fof kurama o ko tedudo ko tedduɗo o ummi koye tedduɓe ba makko e fof ko tedduɓe hayti babaɗam woni nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam ɗum woni no wo ujiba an zalika bi anna hifdahu min al ishraki ma dama nurul muhammadi fi zuhurihim ɗon ɗo masalan annore nelaɗo allah ene kecci jomum wonta kefer fa idan tagala jaza an yakfuru sey wadde so annore nde eggi ene dago jomum wonta kefer baada zalika aha كذلك قال المفسر هنا وهذا على تسليم أن آذر أبوه وأجاب بعضهم أيضا يمنع أن آذر أبوه بل كان عمه كان كافرا وتأرخ أبوه مات في الفترة ولم يسبر سجوده لسنم ويام بامك آذر كالت وانا بامك غير غنغ بامك شونير بامك حقيق أويتك تأرخ وان مايك فترة توا أني ببني أني بسوا أرد تبتاني واند أون ميت إليو دي جلن وإنما سماه أبا على آدة العربي دي وانا بارب بميت بابا شونير تنك بابا kanyumen ko non biyata a fami don allawi atattakhidhu asnaman alihatan ibrahima huccite bamum o wi baba a jogitto jelengeji ko allahbe ada rewa dumen inni no min de baba araka mi yima wa qawmaka an e yimbe mabbe baba mi yi on fi dalalin odon gone majjere mu binin fenj ni de baba ibrahim wi ba mum o baba min de mi yi an a foccaki njimi do gonda do wana hunde sirnde de lima warada annahu hina nazala min batni ummihi kanko ibrahim de o jibina nyalama mo jibina o telli e redu yumako o tellori o dari ko dari ko ari ko mo dari andi cugle kam jippe wada walidi ko bop wana kanko o jibina ko mo dari ko mo darni koyde makko ko mo jibina yumma ko gile den anda ngel do kam cugle wana cugle jibina ngel dari ngel kay sirani de ngel jibina de ngel wi la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha cugle ngel wi ni ngol do kongol jibina ngel nyen hendi ibrahim khalilullah allawi wa kadhalika ni no min kolliri ibrahim wonde bamum ko majjudo wonde yimbe bamum ko majjube ni nu
yuri Ibrahima malakuta samawati wal ard ni min kollimo la manteri asaman e la manteri leydi li yastadilla bihi ala wahdaniyatina bele o tindi noro dum gotim pago hatan amen malakut e mulku ko bi won hen bi ko gotum tan ko mubalaghatu tan mulku e malakut way kono wiida raghbu e raghabut rahbu e rahabut rahamu e rahamut arani ko dum tan firti fal malakut wal mulku wahidun be bi mulku e malakut ko gotum tan ko asaman tan soufiyan ko be non cerdi dum be bi mulku wal malakut fal mulku ma dhahara lana tugude do fewde do asaman do wete mulku malakut ko tugude asaman fewde do wete malakut dum soufiyan ko bi ka samawatu ma fiha idha alimta zalika fal aula fal ula baga wa ala zahir lima warada annahu uqima ala sakhratin wiyama ibrahima medina darnede do hayre wa kushifa lahu ma fi samawati hatta al ars ko hunchana ko wone asaman hawyi arsi e gite makko o yi kursi e gite makko o yi ko wone asaman e kawni hawyi masalan anani nokku galle makko al janna o yi drapoji ne mbeyo o mo dare hayre aduna ga o mo dare ga e hayre allah hollimo asamanu jeedidi allah hollimo arsi allah hollimo kursi allah hollimo kawni di gonde asaman allah hollimo galle makko al janna ene wayo bar drapoji allah yu atainahu ajrahu fid dunya min dokki mo njobde makko gile aduna o yi wa kusifa lahu anil ard o hunchana leydi hatta nadara ila asfalil ardin hawyi leydi jeede biri ha allah hollimo ton allah hollimo ko woni ton ko fof o yi allawi min badrini kuli yakuna bele olato kanku ibrahima min al muqinina ko yananabe du joni non ko tukalel falamma janna liha jamari andi ha andi namarus be hawri be ko wado kode andi en bi andi fo nelado nelete ko yimbe wawbe du ko nela e dum ko tako ben bay Musa nela ko wilebe wilebe ala ko on sa wilebe ala ko nonki wat o addi ko be gandaame baawa Isa nela e doktorebe watti wurtinde ma doktor wa wurtinde ma de kanko on nela ko jom kode en jom kode en wabe kode ben nela kana yadu nasa ila ibadati namarusa ene noddanno yimbe yo bar ngor wona Allah mun e rewdu men wa kana lahu kuhanun kanko namarusa ewa omo jogi wilebe omo jogi wilebe ewa mo najjamuna omo jogi jom kode en faqalu lahu innahu yuladu fi baladika hadhihi sana ghulamun yughayyiru din ahli al-ard jom kode en be wadobe ramliji pienum ramli binde hitande hikka ma cukalel jibine do e der leydi he ngel wonata sababu bonnugol lamuma baynat bonnat dine leydi di fof cukalel ngel so ngel mawni ngel bonnat dine leydi di fof no fir'auna wi'ano ni wa yakunu hilakuka wa zawalu mulkuka ala yadayhi kalko golma e iw golma lamuma ko juule makko wonata sa wabi mada fere mbara cukolon kon fa amara bi zabihi kulli ghulamin wa yamiri kala cukolel yo hirse cukolel gorel jibine ngel fo yo hirse ndewon kon yo ngop e der hitande wa amara bi azli nisaa anir rijal o bi gorko fof yo sernde e debbo mum worbe fof yo ngom yo ciertu ere worbe rewbe wa jaala ala kulli asalatin rajulan kala worbe sappo ndendine e nokku goto garde wade don yahfazuhu min raynabe fa idha hadatil mar'atu khallu baynahu wa bayna zawjiha li annahum kanu la yujami'una fil hayt so tawi debbo filimatan be goppinma e gorko ma de wonno e be gandi gorko wandata e debbo mum sen fili kambe dum e so seri be badan dum kambe fa idha tahurat min al hayt debbo labitan be kepta debbo be jogo jonu namaruz yewi dum fof fa kharaja namaruz bir rijali fil bariyat wa azlahum an an nisa takhawufan fi dhalika ma sha Allah namaruz yalti de dendangal worbe wuro ngo fof fan dum ngulum be keboy ton
rewbe fo yo ke bangé sabu hulde ko Allah haaji ko sa wuli ko Allah haaji Allah ndanuma ardada o wuli ko Allah haaji o wi o mo nawa warbe be pour o jewa sama dada jori non humma badat lahu haajatun ila almadinati haaju goto non jole makko o mo deñi haaju ga wuro ga ma to woppi ga portable makko o mo yidi adde net o wawa arde ala sa gonela te falam ya man alayha ahadan min qawmi illa azar ala mo holi e yimbe he kala mo neli ga en andi o ma andi jam fotom o hola kay goto so wana bam ibrahim o fa ba'asa ilayhi wa nale mudum fa ahdarahu on ari taymudo woni do fa uhdirahu indahu addado wondo wa qala lahu wimu o wi on innali ilayka hajatun bodo joge ma hajudi ahabbu an usika biha o wi bodo yidi wasiyade ma haju o walam abaska fiha min lirani ma e waju henon e haju he illa li thiqati bika so wana kola gom kolo golam e ma ko addanim ko ko koli do matan dum addanim e neldam fa aqsamtu alayka modo wonda do ma non alla tadnu min ahlika sayhi hor wonde debma anani fa qala azrawi ana asahu ala dini min zalika so taymi wadi dum yo dina mo bon ha so modi dum dinam e ma o yo bon da alla bonu dinam o e ma so mi wadi ko biida ko dum alla ta ko jom sudam fa awsahu bi hajati wa halani bam ibrahim haju mako fa dakhala al madinata are wure henati wa qada hajata al maliki wa humti haju lamdo humma dakhala ala ahli fa galle mako wa salmi galle ko tay don debbo woro ginangode hore mako wonde debbo alla wadi de wonde debbo debbo woni reed o faati namaruza falamma danati wiladatuha kharajat haribatan makhafata an yaddali aliha falamma danat wiladatuha de yummirado e hangande ha ndari jibinde kharajat haribatan dogi yalti makhafata an yuddala aliha sabu hulde ade jellitede mum fayuktalu waladuha bi ware e do fufa o dogi o yalti wuro ngo kanko yummirado falamma wada'athu nde o jibini ibrahima ja'alathu fi naharin yabisin o jetti ibrahima wedi dum e chaangel gel ala ndiyam jorngel kos o weddo ibrahima malafatu fi khirgatin o wadi ibrahima e tekke o filumen watarakatu woppi dum don o yila o fati wuro o jibini chugalengel o jeewi tan chaangel nan ton ladde hedde jalagn en tan o fili ibrahima tekke tan o weddi dum ton arti biyamo halni gorko won wiwi ala o halnani wa kana takhtalifu ilayhi litanzura ma faala biyama kanko ba yummirado saha sa fo mara don o ma jeewa cukere ngel mele mayani wala hol ko ngel woni dow mudum fatajiduhu hayyan ngel o tawa ngel wuri wa yamassu min usbu'in ma'an wa min usbu'in labanan wa min usbu'in samanan wa min usbu'in asalan wa min usbu'in tamran so ari wa tawa duro fedeedu hoddaru ndu cukale ngel muyna hen ndiyam ene yara fedeedu rewdi hen ndu feggere ndu ewa muyna hen kosam fegeru wadu hakkunderu ndu muyna hen nebam fedeedu jofordu ndu muyna hen njumri fedeedu joybirdu tamaroje njaltare hen cukale ne wurdi ni wa kana ibrahim yashabu fil yawm kasahari fi anani ko chukalel mawnata lewru nyala fo babbe ibrahim mawnadu wa fi sari kasarati kala ko chukalel mawnata hitande amo mawnadu mi lewru wotru yawn mawnu de amma kasa khamsara asara shahran ibrahim woni to chaangel to fodde lebbi sappo joy enato chaangel ana dañi du sappo joy ngat woni sagata قالوا فلما سب ابراهيم وهو في السرب دي ابراهيم وني مثلا سغتا انتو بيل تو تشارغيل تو دا اوري يميرادو اري دون ان اري جيودمو قال لي امه او يمك مر ربي نينه هول جوما قال يم او وي انا من وني جومي قال نينه فمر ربك ان هول جومي قال ابوك باما وني جومم قال باب قال نينه فمر رب ابي بابن هول جومم قال اسكت او وي دجو
summa rajaat yummiraado hooti faasitu wuroto o haalani jom galle makko fa galat o wi yummiraado wi jom galle o ara aytal ghulama alladhi kunna nuhaddisu annahu yughayyiru deena ahli al-ard o wi cukolel gel kalaten wonde gel ene wayla diine leydi ndi ko bingel mengel gello ko jimi dum ni ngel famna kay dal ko halani ko babiraado hono ko cukoli ngel halata ko fa atahu abuhu bamako aremako fa qala ibrahimu wi ya abata e baba marabbi anni baba hol joma dala ummuka bamma bambiraado wi ko yumma woni jome dala baba fa marabbu ummi nenam ne hol jomu qala ana min woni jomu yumma قال بابا فمربك ان هول جوم قال نمروز كنا مروز وني جومم وني جومم وني جومم مين قال بابا فمن رب نمروز نمروز هو الله فلا دم هو لد متن بابر في مو يلو وقال لو اسكت دجو تانو دج كون وني نون ابراهيم رون كي فامدي دوم odo alla badi tasalsul no feewi o woni o jey dum ko tasalsul dum heewata burta e joni ibrahim ronki famde alla be mabbe be e falamma jannani ya jammari raa kawka banu yi hoodare wiama ko zuhuratu ko soyni den hoodare dala o wi yimbe makko be o wi hada rabbi so min de so tawi alla ne wodi ko ngaji don ko min kam dum do woni jomam falamma afalande hoodere de muti o yi hoodere muti dala o wi min kay la o hibbul afilina mi yida allah be mutobe allah mutowo ga yala ko nafar mi yida o li anna rabba la yajuzu alayhi taghayyur o wi allah dagota ko imu waylade wal intigale e gude dum don mi famani dum falamma ra al qamarande o yi lewru bazighan ene jelliti dala ye ko joni jimi hada rabbi min joma mari falamma afalande lewru ndumuti dala o wi la illam yahdini rabbi so tawi jomam fewnani mi tabitini mi e pewal la akunanna mamilatu min al qawmi ko yimbe adallina majjub ko hen jeetem falamma ra al shamsa de o yi nange bazighatan ene jelliti qala o wi yo hada rabbi hada akbaru o wi o woni jomam tewal halu o buri mawnude lewru o buri mawnude hodare to bange naneri nange e to bange jaajeeki nange buri lewru to abafur jurmu samsi mi'atun wa isruna sanatan nange jaajeeki mum ene yarane duubi temedere e duubi nogas kama qalahul ghazali won wiibe ala aduna nange annaha qadrul ardi 160 marratan wiyamal nange ene feccho aduna laabi temedere e laabi chapande jeegom nange buri aduna dum tagi tub ko wiide nange dogata de wonno ko hunde so buri hunde yaaje wawa dogde hunde neddo wawa dogde palat ene gasa juutata nange wawa dogde nange wawa dogde heddi ko tubi ko be ko godi ko fenande wonde leydi yiloto ala dum kay nen tawno amerika arti ga ko boy nange wadi ko cienuji ngandra nange dogata en hauni seda kadi alla kadi hali wasamsu tajri li mustaqarril laha dange woni do ko donge dogata nange wadi ko cienuji so be do jonti arede nyalawma tan cienuji ippo def tan gonene nyalawma gonene yide nange heddi be gonay jamma wonno be jamba be so jonti yonde nyalawma tan kadi enen gontene jamma kambe gonay nyalawma ko ni nange way nange wirnoto tan hatta ta warat bil hijabi non alla bi wana o wiyane nge mutade o ko hatta ta warat kono won do wi kadi maghriba shams yow mutirde nange kono nangi muta nangi murta ci ar ala wir not en natal yide ay sen nati de won yobe di jew tan enen sen joni enen joni sen goni do joni nyalaw yow jow wonon be jamma natti yide nangi boy te enen joni nangi natal yidum ay sen ngati hay so dakar tan tab nangi heddi enen joni natti hay so dakar tan yara mi je nangi
wala enen natani yide nangi taw amrigo woni ko 5 heures inangi muti muti ko do ma do muti ko gite ma dum degi ko min somi yetti wutam darbi mi liri day heedi kam nangi rabi yarat im ya ko yide nangi tan mi yani nangi mi yarat so tay den darbi heedi kam nangi ala mi tadja inangi muti nangi buri leydi laabi temedere e laabi capanɗe jeegom feccoto aduna lewru ko temedere nogas kañum feccoto aduna lewru ɓuri aduna laabi temedere nogas nangue ɓuri aduna laabi temedere capanɗe jeegom ɗum tagui nangue ɓuri lewru ta fur nangue woni asama nayyi ɓiijo wona to woni alah sago mawɗo eyo ɗum woni falamma afalat ɓe nangue nge muti qala o wi ya qawmi yimɓe am inni no min bari un mboɗo hisi mimma tushrikuna ko ndendintone allah ko wona allah inni no min wajjahtu mi huccitini wajhi yeesam ngo e dewalam ngal lillezi wonande on fadala tagɗo assamawati asamanuji wal arda e leydi hanifan mboɗo ooñi fewde diine poocir wama ana wonani min minal musrikina koye rendinoɓe allah ko wona allah wa hajjahu weñodiri e makko qawmuhu yimɓe makko ɓe mbi wonde eɓe kulɓidiramo jaleŋeji ɗi ɓe mbimo an sa renaki jaleŋeji amen ɗi allahɓe amen ɓe kanɗinma daña bone eyyi ɓe mbimo noon habrama lamma sabba ibrahima wa kabara nde ibrahima sagotini woni mawɗo jaala adara yasna ul asnama adara wone gollude jaleŋeji yuuɗi ha ene totta mo liya bi aha ha o yeeyoya jaleŋeji fa yahabu bi ha o yaade jaleŋeji o yunada o wona yeynude beddaji man yastari hol codowo maya durruhu ko ene lorla ɗum wala hen foof ko nafata ɗum omo yeyna kanko jeeyowo o guiɗa allah mo ene sooda ko nafata ɗum guiɗa allah mo ene sooda ko lorlata ɗum ei ɗum ne soode gay sa wino kami sotta tawde nafata kan kami sotta ndeke falastari ha aduna e goto sodata lamba fa ida bara so tawi lambi alayhi e makko zahaba biha o yaada e jaleŋeji ila naharin fewde cangol ndiyam wa daraba fihi ru'usaha o ƴetta koye masalan jaleŋeji ɗi o waɗa e nder ndiyam he o yoola to wa qalalaha o wiya jaleŋeji usru bi yar cakke jogoma istihza'an bi qawmihi saabu jalkidde yimɓe makko yimɓeɓe noon hatta ida fasa fihi mustihza'uhu han gandi ha masalan jalkidgol makko ngol yaaji e wuuro he foof kanko de omo jalkida allahɓe men ɓe ɓe mbimo noon sa woppani ɗum maɓe kanɗine qala o wiɓe atu ha juuni on beññodirtu e am fillahi e gootin paago allah wa qad hadani allah fewni kam fewde e gootin paago mum wala akhafu min muhulani ma tushrikuna ko ndendin ton ko bihi e mum jaleŋeji ɗi mi hulani bone mumen illa so wana an yasha rabbi shay'an so wana jomamo haaja memnude mi hunde so tawi jomamo haaji memnude mi hunde noon memata wasi ayajani rabbi jomam kulla shay'in kala hunde yo hunde ilman gandal afala tatazakkaruna ko haɗi miccoɗon gandon jeyɗo ɗum o wiyete allah gonɗi noon wa kayfa akhafu holno kuldanmi ma asharaktum ko ndendinton e allah ko min holno kuldanmi ɗum ɗum nafata lorlata wala takhafuna tewal haalu onon on kulani annakum wonde onon asharaktum billahi on ndendine allah dewal ko wana allah ko ganduɗa malam yunazzil bihi ko allah jippinani e rewede ɗum alay koye moɗon sulɗanan dalilu ko huwal qadiru tewal haalu allah woni kattanɗo ala kulli sheyin kala hunde allah wi fa ayyul fariqaini hol foof e pelle a haqqu ɓurde handude bil amni e hoolare beele ko minen julɓeɓe walla ko onon ɓe gona julɓeɓe in kuntum talamuna tawde oɗon laati moɗon gandi alladina allah wi noon allah wallimo ɗo jabanimo allah wi alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmihim ulaika lahumul amnu kanko ibrahima o wi yimɓe makko ɓe mo on gandu ayyul fariqaini ahaqqu bil amni hol foof e pelle he ɓurde handude e hoolare beele ko minen walla ko onon allah jabanimo allah wimo alladina amanu ɓe ganduɗa ene gonɗini allah walam yalbisu jillani imanahum gonɗingol mumen ngol jillani hen bi zulmin keferu hay hunde jillani hen so wona allah tan allah wi ulaika lahumul amnu ko ɓe biyete ɓe ganduɗa ene woodan ɗumen hoolare ko ɓen jogui hoolare ulaika lahumul amnu ko ɓen jogui hoolare ɓen kam ne jogui lamdi ɓen koye koolima leptetake
ko hummu hutaduna ko be ngoni fewde hayan kay sa wayno adandi han gandi gasi so tawi ko gonga ma ada gongdini alla ala ko jilluda hen ay hunde tan yanane ka juldo gasi so tawi non a huli tan won ko manki bimi sa huli won ko manki to ma so tawi ko gonga ma kay hay hunde mankani ulai kala hun amnu ko ka jul alla yu watilka dido hujjaji hujjatuna woni hujjaji amen di min kujji ndoki ibrahima ne hujjino e dow heferebe e ngotim pagu amen ataina ha ibrahima min ndoki ibrahima min pewniri mo dido hujjaji ala qawmi he yimbe makko allawi narfa'u amen bamta darajati darajuji man nasha'u min bela sa wala mbiya non sa wala mbiya darajati man nasha'u darajuji don lafa dum sa lafi non ko non wala inna rabbaka jawmi hakimun ko nyenyude e golle mako alimun gandudo tagomum allahi wa habana lahu min dokkimo ishaaga gorko wieteni wa yaquba e bi ishaaga kullan ishaaga non anani de e yaquba fof goto fu allahi hadaina min pewni wonu hannu hono kay hadaina min pewni min qablu ko adi ibrahim nuhu kadi ma adi baba ibrahim aha bimi nuhu adi baba ibrahim wonne kay min pewni dum wa min zurriyati ene gengol yanani annabi nuhu kayna daawud daawud koy gengol ibrahim annabi nuhu wa sulaiman bi daawud onne koy gengol annabi nuhu wa ayyuba ne kay ko hen wa yusuf ne kay ko hen wa musa ne kay ko hen wa harun ne kay ko hen aha alla wi wa kadhalika no jobirmi beedo ni ni najizul muhsinin min jobirta mujjid kala mujjindo yal halimum ni min jobirta dum wa zakariya annabi zakariya ko anne koy mojjube jeya wa yahya bi annabi zakariya ni wi yahya ko anne koy mojjube jeya wa isa bi maryama o ko anne koy mojjube jeya aha wa ilyasa ilyasa ne kay ko anne koy mojjube jeya kullun bedo pop min as-salihin koy mujjube jeya be fo koy mujjube kullu min as-salihin allawi wa ibrahima wa isma'ila odo bi ibrahima wal yasa odo wa yunus odo wa ludan odo wa kullan be do fo minhum ene mabbe faddalna be min burni alal alamin binde bimmi minhum ene mabbe wana kam fof sabu wana mabbe jibinan be do fof kullan li anna ba'dhum lam yakul lahu walad sabu yoga mabbe jibinan sikki ala kam kambe fof kam kebe mojjube kono non wana mabbe kadi be min burni yoga bimo kullan be do halabe be do fof minhum enem anani be do fof faddalna min burni alal alamin bindi wa min abaihim ene babirabe mabbe wa zurriyatihim ene genji mabbe wana kambe annababe fo jibin wana mabbe jibin be be ene hen wa ikhwanihim ene musidabe mabbe anani de be en kadi anani de hunde e babirabe mabbe e hunde e genji mabbe e hunde musidabe mabbe alla wi min burni fami bi mi womin anani ko kullan be do pop faddalna alal alamin be fo min burni do binde ta bangi annabaago kambe buri aduno fof wa min abaihim huunde e babiraabe mabbe non wa zurriyatihim e huunde e genji mabbe wa ikhwanihim e huunde e musidaabe mabbe min burni wana mabbe jibina wana wana mabbe jibina jibini heferebe ben kay burna faama dum wana kambe fo kay jibin be be wana ko jibini ko fof woni julbe won kadi be jibinani asalan ndeke wadde ben gala hen woni mabbe kadi babira mabbe ngoda babira mabbe ngoda ben kadi gala hen odo aye
Allah wi hala may aya he anna babe ene waddi e yimbe be gongdinde be tafsila thamaniyata asara walla samaniyatu asara sappo en jeetato annabi mazkurina fil qur'an yajibu li imanu bihim tafsilan be do ene waddi gongdinde be e ceru wayabda thalathatun mazkuruna fil qur'an ene heddi tata non ben don kala may qur'ana ay wa waqtu li fa fi nubuwatihim anna babe hala be qur'ana no pamirta hala be do to bange tafsil ko sappo en jeeta to annabi ene heddi jeedido ene kala e qur'ana kono limta ka do holi on nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam e idrisa e annabi shu'aib e annabi salih e hudu e zalkifli e adama anna babe halabe e qur'ana pop sa namda man poti wi ko noga se joyo non be poti ene waddi ngogdina be do to bange tafsil ittata non ay heddibe be kala be ne waddi ngogna dum en kono be do kam kadi koy rawrobe he jeya ene heddi non tato nana kala e qur'ana kono ben don ene lura anna bagu mum en hol ben luqmanu e zulqarnaini e uzairu be do kala jeddude be ngodaani kam ko kefero kono so neddo wi be ngona annabaabe wana kefero kono biido be ngodaani non ko kefero a faami ene lura annabaago mabbe be mbi ko be annabaabe mbi ngona allawi be do fof wajata baynahum min labima dumen wa hadaynahum min fawni bi ila siratin fawde lawul mustaqimin pocingol zalika ay beedo be ganda fewna be fewde Allah fewnede fewde Allah hudallahi dum do woni pewal Allah yahdi bihi Allah eni fewnire pewal gal man yasha umahaji min ibadihi e jiyabe mum walaw asraku so tawi be gonino heferebe Allah wi la habida ma bonanno anhum ga mabbe ma kanu ko be latino ya amalude be golla Allah wi ulaika alladhina be goni ben ataynahumul kitaba min dokkidu men defte wal hukuma min dokkidu men nyenyal won nubuwata min dokkidu men annabaago fa in yakfur biha so tawi yeddi de do gede tati holdum annabaago ngu holdum defte de holdum masalan anende nyenyal gal so tawi be do heferebe ma ha ulai makkanabe so yeddi a fa gad wakkalna biha e min tombori de do gede taw man yimbe be ganda laysu biha be golata ki hen kafirina ko yeddobe so tawi makkanabe yeddi fa madinatu mun war ben kam jeddata amin anani so tawi be do jeddi ma war jabbe non fa makka sa yi makka mabbe jam allawi ulaika alladhina be ngoni ben hadallahu be alla fewni dumen fabi hudahum sabu pewal mabbe gal allawi igtadi anelad alla nyemtin nyemtin pewal mabbe alla fewni be nyemtin pewal mabbe dum moni dum dali woni dalilu woni dalilu nelad alla buri tagore de pop kala ko Allah tagi kanko buri dalil mum ko do wande kala annibi nelado Allah buri dum nelado Allah buri dum ko odo de e beedo annababe kala ko jom jogino to bangi sirru martaba fof kanko goto oronti wi ya fabi hudahu muktadi goto en fof ko woni ko hebdum an munnyodo heb jogino do toy o heb jogi do gandalo heb kala go fof jarabi hebno hebdum ndo odo aya ko dalilu ala umum risalati lil alamin dendangal aduno pop kanko nela ila yawmil qiyamati tugude nyane nela ha dalnga kanko fof annabagal fof nodi wa gadihi tajjal ulama bi hadha bi hadhihi andube hakige be ene kujinoro odo aye ala anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam afdalu min jami'il anbiya'i alayhi salatu wasalam takala annabi taganodo nalad Allah buri dum wa bayanuhu anna jami'a khisalil kamal ko faccirta dum ko sadi andude dendangal jikkuji timmal e sifati sharafi e sifaji teddungal kanatu mutafarriqatun fihim walla mutafarriqatan fihim ene sernda e mabbe kambe annababe fa kana nuhu sahibu ihtimali aza ala qawmihi annabi nuhu dendangal to e yimbe mum rontinoma ibrahima
sahibu karamin wa bazlin wa mujahadatin fi sabilillahi azza wa jalla ibrahima ko karay sire ibrahima ko dokko ibrahima ko kabete do jihad fi sabilillahi ishaqa e yaquba e ayyuba bedo tato ashabu sabrin ala bala'in bedo ko jomiraabe munje chadele badade mon wolmi han e chadele e kokke daawuda e suleymana ashabu shukrin ala ni'ami bedo ko jomiraabe mantugol neemaaji di alla rokki dum yusuf jamaa bayna sabri wa shukri annabi yusuf rendini hakkune mantugol alla e munje Musa sahibu shari'ati al-zahira. Musa kanyum ko jom sharia peng. Wal mu'jizati al-bahira. E kawni de gadda ko polde. Zakaria e Yahya e Isa e Ilyas min ashabi zuhdi fi dunya. Zakaria e Yahya e Isa e Ilyas be do ko rudibe e aduna. Zakaria ala biddo sawana annabi Yahya. Yahya jibinani resani. Annabi Isa jibinani resani. Ilyas jibinani resani. Be ko rudibe aduna. Isma'ila sahibu sidqil wa'd. Isma'ila ko mo ganda ko gongdudo fotore de fotodira kanyum woni jikko mum. Yunus sahibu tadarru'in wa ikhbatin. Annabi Yunus kanyum ko jom lordi kinagol, jom koyfinagol e jom jankinagol. Dum non yewbe do fof inna Allah amara nabiyahu Allah yamiri annabi mum an yaktada bihim. Yo nyemtinbe fi jami'i tilkal khisali. Be do jikkuji pop kanko yo heb kanko goto al mahmudati jettaadi al mutafarriqatu fihim derter nabe fasabatat fasabata bi hadhi annahu afdalul anbiya wana ah lamma jatama fihi min hadhi al khizal dido jikkuji fof ndendi e makko kanko ne laadal senda may mabbe goto mo ko gotol jogi kanko kanji fo rendi wadde kanko buri kanko fof wallahu a'lamu alla no woni kan دواني أولئك الذين بينغوني بين هداهم الله بألا فيوني دومين فبي هداهم سبو فيوال مبنغل آن لاد الله اقتديه نيمتين قل ويما كانا بلا أسألكم عليه مين كايمي نياغاكي ون إكو كالميكو أجران جبدي ون يوندوكم سنجيدي مباسا ركودم مين مياني ون جبام دي سنجيدي جبان سنجيدي مباسا ركودم نمكو حاجو جمون ونا حاجمين عندي أني بنوه hakku an baba adam hakku mako annabi nuhu ko dubi ujunere e dubi temedere baba adam adi annabi nuhu non baba adam kanyum wuri dubi temedde jeenay e chapande jeegom hakku de idris annabi nuhu ko dubi ujunere annabi nuhu nela ko enani de e dubi chapande nay wonde yimbe mum dubi ujunere mankude dubi chapande joy cagal de dufan halka halki yimbe be o wurti dubi chapande jeegom kanko baba annabi nuhu o wuri dubi ujunere fawnde wa kana bayna idris wa nuhu hakone annabi idris annabi nuhu ko dubi ujunere anani de anani bimi wakila ba'sa nuhun wiyama annabi nuhu nela wa huwa anani de bu isa nuhun annabi nuhu nela ne ibnu halasi mi'atin wa khamsa wa khamsina ay wa biyama annabi nuhu nela ne yara dubi temedde tete chapande joy e dubi joy Ibrahim jibina koy fitande de annabi nu baba adama de tugude de baba adama may ha dañi dubu ujunnaaji didi den baba Ibrahim jibina hakkunde Ibrahim baba adama hakkunde Ibrahim annabi nu ko dubu ujunere baba Ibrahim wuri ko dubi temedere e dubi chapande jeedide dubi joy bi ko Isma'ila kanyum anani de kanyum ya anani e yaquba bi Isaaga be nguri ko dubi temedere ndo Isma'ila wuri ko dubi temedere e dubi chapantati anani wi amande o kanko Isma'ila de bamma ko may o mayara chapande jeete e dubi jeenay mawni ko Isa minni ko Isaaga jibina ko cagal mako be hecci dum dubi sappo e nay Isaaga o wuri ko dubi temedere e dubi chapande jeetati annabi Yaquba bun Isaaga kanko bamu annabi Yusuf o wuri ko dubi temedere e dubi chapande nay e dubi jeedidi annabi Yusuf bun Yaquba kanyum anani de wuri ko dubi temedere e dubi nogas hakkunde annabi Musa e annabi Yusuf ko dubi temedde nay hakkunde annabi Musa e baba Ibrahim
ko duubi temedde joyi e duubi capanɗe jeegom e duubi joyi anani baba Musa kañum wuri ko duubi temedde e duubi nogas hakkunde Musa e annabi Daoud ko duubi temedde joyi e duubi capanɗe jeen temedde je capanɗe jeenayi e duubi jeenayi baba anani de anne Daoud annabi Daoud wuri ko duubi temedde bi ko Ismaila Suleymana kañum wuri ko duubi capanɗe joyi e duubi tati hakkunde Suleymana e nelaaɗo Allah jibinede ɗum ko duubi ujunere e duubi temedde jeeɗiɗi eywa annabi Ayyuba wuri ko duubi capanɗe jeegom e duubi tati awa rafi makko o ko duubi jeeɗiɗo mo wondi hen intaha min at-takhbir fi ilmi at-tafsir li Suyuti koni hande dewe bismillahi ko noon o wi qul wiɓe la as'alukum alayhi mi ñagaki on e ko kalanmi qur'ana o ko ajran jobdi in huwa wanani o qur'ana illa dhikra so wana ko wa'zu lil alamin wanande binde wama qadarullaha kambe yahudi yankoɓe ɓe mawninani allah haqqa qadrihi no allah foti mawninirede ɓe mawninani allah no foti mawninire ɓe ganda allah no allah foti andirede id qalu tumande ɓe mbiyani nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam kaldeɓe qur'ana ɓe mbi ma anzalallahu allah kay jippinani ala basarin e ɓandi yanke min cheyin hunde ko kefaral gotal wi won ene halde e nelaɗo Allah omo e halde e nelaɗo Allah o ari o wiyete ko gan has bun azura aywa e malik buni saif ɓe gari e rasulu sallallahu alayhi wa sallam ɓe kalda e muɗum ɓe mbi eɓe namdo nelaɗo Allah an sadakallahu alladhi anzala tawrata ala Musa emin namdoroma Allah jippinɗo tawrete e Musa o hal kanko nelaɗo Allah o wi on o wi ngal kefaral mboɗo namdoroma Allah jippinɗo tawrete e Musa o hal tajidu fiha anna Allah ta'ala yabghadu alhibru samin a tawani toon Allah ene añi kefeero ɓutto ko howo ɓutto taw ko ɓutto payɗo gando ɓutto a tawani toon Allah ne ene yanna on wa kana malikul madkur kadhalika nde wonno oɗo kefeero ko ɓutto ɓugalo wa kana fiha ma dhukira ko ɓutto Allah ne tikkani mona on saha o fagala na am kono wa kana yuhibbu ikhfa'a zalika o yiɗano ɗum haale wonno o welaka ɗum nan toon nana tawrete o tawi toon Allah ene añi kefeero ɓutto payɗo taw ko gando omo andi ko kanko Allah ne haal ɗum e tawreta te o yiɗano yimɓe ɓe ganda ɗum lakin aqarra li iksamin nabi sallallahu alayhi wa sallam waɗi mo wiide eyyi o tawi toon ko saabu ko nelaɗo wi waddimo e Allah ko o huuli nelaɗo wima anta hibrun saminun an noon ka ko howote ka ɓutto fakadibo o tikki wa qala wima anzalallahu ala basarin min cheyin ala ko ni Allah meeɗa jippinde neɗɗo haydara wona gonga o wi noon Allah wi so wima noon wi man anzala alkitaba alladhi wol jippinɗo nden deftere jaa bihi Musa ne Musa addi nuran ganduɗa ko annore o hudan kone peewal linnasi wonande yimɓe taji aluna hu oɗon mbaɗa deftere nde qara ɗisa kayitaji oɗon binde hen tubduna ha oɗon peññina hen ko jiɗɗon o tukfuna oɗon cuuɗa kasiran ko heewi koyene sifaji nelaɗo Allah Allah wi o ullimtum on gandinama e nde ɗo deftere malam ta alamu ko on gandano antum no onon wala aba'ukum babiram mon ganda ko on ganda o babiram mon ganda on kalnama e deftere ol wiɓe Allahu Allah de jippini ko wone qur'ana jippini tawreta summa zarhum woppuɓe fi khawdihim e belaɗe mabɓe yala abuneɓe piñiɗo wa hadha o qur'ana kitabun ko deftere anzalnahu min jippinini mubarakun kede waɗane barke musaddiqu alladhi ene gonɗini nden hunde bayna yadayhi ko woni yeeso mayre e defte kala ko adinode e defte nde gonɗini woni tunzira nga ha jertinade ummal qura yuman gure wa man hawlaha e wonɓe saraji makka fo emin jamirma ya jertinir walladhina ɓen ɓe ganduɗa yuminuna bil akhirati ɓe ganduɗa ene gonɗini lakhara ɓe ɓen kay yuminuna bihi ko gonɗinoɓe qur'ana on ɓen kay ala salati ɓe e julde mumen yo hafiduna ko renoɓe wa man azlamu ala ɓurɗo toñde kay mimman iftara e on pepiniɗo alallahi allah kadiban fenade wi ko annabi tawa nelaka aw qala walla wi uhiya ilayya min kay wahayama e am walam yuha ilayhi shay'un tawa hay hunde wahaya kay mum hono oɗo musaylamatul kazabi mo allah bonni o wa salaballahu aglahu allah ɓoori haqqille makko wa khatama ala sam'ihi allah umbi nanɗe makko wa qalbihi allah umbi ɓernde makko wa ja'ala ala basarihi allah waɗe gite makko ghishawa tan ko wiyete omboɗe hayso qala nde o nde inna adena kal kawsara jippi o wi kanko unzilat alayya suratun misluha minne wonko jippina em hono nde ɗo simore hol nden simore inna adena kal aga gaga fasalli li rabbika waza aga inna sani aka huwal ablaga o wi kanko nde ɗo simore jippinama e makko cekke jogo
o wiite musaylamatul kazzab o mo Allah bonni o don nodditino mo annabago wa man qala e on biido kadi sa unzilu mislama anzalallahu o wi ma min jippin hono ko Allah jippini ko o haado wi law nasa ola gulna misla hada so min bello dama min kala hono kalta ko Allah wi walaw tara sayi izil zalimuna ne beedo heferebe jangtabe sabi lati ma fi ghamaratil maut be ngone kaade ki mayde wal malaikatu taw malaikaji basidu ene berta aidihim juude mabbe ne piyabe ene biyabe akhriju anfusakum njaltine pittali mon fewde amin min tama al yawma hande tuj zawna jobe don azabal huni lefte ko yara bima kuntum sabuko latin don taquluna o don kala Allah Allah gair lagi ko wana gonga o don noddito anna bago o don noddito wahiyede to on penat wa kuntum on latinoma an ayatihi e kawnide Allah de tastakbi o don mawnikino e ko latido o don mawnikino e kawnide Allah Allah wi sa yidum la ra'aita amran fazian njaako huni hulbinine de ha Allah wi be nyande yawmal qiyamati lagade jiitu muna on ngare amen wallahi furada ko on teldube on gardane bibbe on gardane jawdele kama khalaqanakum no min tagirno on awwala marratin to arwande lawol tagado don ko de jibina dande ardane pade wala ard ad ardume wutti ganila ne jibina dade na garda ko foylol Allah wi nyawmal qiyam no garda am ma ar alari foylol tu hay tekere ala ema ala hay padel Allah wi to nyaara yawma Allah halan don ko aroyta o wi yawmal qiyamati o ma halda yimbe be o wi laqad ji'tu muna wallahi hande on ngari e amen furada o don tel kama khalaqanakum awwala marratin no min tagirno on arwande lawol non ngartirdon e amen hande wa taraktum on goppi ma khawwalnakum ko min dokkuno on e jawdele fof on goppi wara azhurikum tiagal keceje mon on bela ka de belle Allah wada be belle bi ghairi ikhtiyarikum on bela ka wa ma nara ma'akum min miyani wonde mon ni sufa'akum tefanobe on de e jalengeji ni biandon ko Allah be miyani to ngone alladheena naben za'amtum be ngaji don annahum wonde ko kanyumen fiikum e mon bi don suraka ko rendidibe Allah to ben ngode lagatta gadda bainakum hande de taji hakkune mon wadalla wirnima ankum gamon ma kuntum ko lati don tazumuna odon ngajo son ganda Allah innallaha faligul habbi Allah woni ciego abere Allah woni ciego wa abere yaltire hen pulul sa abere weddama e leyti Allah sekata abere de yaltina hen pudol Ali kanyu wadi non won badda non manan gadda ka awi yow Allah hawnaade yow no wadirta yow gawri awe nyalama goto yow ndiya fuda wada ndiya wufta ndiya taw so wuftude te nyalama goto awda adan ko wadda non kala gawri so awama kala abere ngon hunuko mu huccirti les ndin gawri adato fuddi abere fof ndi hunuko mu huccirti dow ndin wattinto fuddi ndin so fuddi kadi ma rutto ha les ay so yettima les ndi rutto dow taw yaano dow ni benni de ndiya wufta taw ndiya ko jabe kono ko godu nga nyalam gorka yaaba hay huude kay wana ndiya na buri rosede de ala ko ni tan ndiya tan adato fuddi ndiya so fuddi ko ma rutto les darta ndiya aboro taw woddi ay ñebbe keda tan ko bangé nana basalal yew tan ñew ñewul bangé nana basalal ta heda heta ñam ay yeta nana tan ñew ñewul a tuna nata ngess ma jeewa mayi ko Allah wadi non say dim kenna ga ngawa kenna ga jeewa kon may su fudi ga faata Allah wi min tey wadi Allah mbaada mu inna Allah Allah faligul habbi kanko woni cieko wa ga abere o yaltina hen pudol wannawa kanko sekara alu derde tamaroro yaltina hen lekki yukhrijul hayya kanko woni jaltino ko wuri minal mayyiti ko may nebbe yaltay tobere gerto gaw yaltay boccionde wa mukhrijul mayyiti kanko woni jaltino ko may kadi minal hayyi ko wuri kanko yaltinta tobere e neddo kanko yaltinta boccionde gerto ga an wadi don zalikum badandon de gede o o Allah o woni Allah salanam do Allah o fa anna tufakuna joni holno pirli torti don ga gongdinde Allah wonde dido dalilaji
faligul isbahi Allah woni tajju subaka seeki subaka yaltin hen nyaloma bek bek jamma wada jamma sene yaltay subaka bek wada ay no wutema wala defter ceeki wala begni non kala ko woni aduna nan fana ne ne tawon nata bego so wadi bek kala jamma nyalo sen ciert bego kala ko woni aduna nan fana ne hay so woni yimbe nan be di wana ne fuf ala waja'ilul layli kanko woni baddo jamma sakanan ko foftorde neddo sa tampi lelda wasamsa kanko tagi nangi wal qamara kanko tagi lewru o tagi di husbanan kedi kasbir kedi kasbordi lil awqati pour ganden waktu ganden tousubar ganden takusan ganden futu ko lewru enangi holli ndu sudu bala nandra zalika dedo gede takdir woni koddirgol al azizi pol do laamu mum al malimu gandudo tago mum walladhi kango woni on jalalakum nujuma badando on kodeli tata dubi ha bele pewiron sabu kode de fi ghulumatil barri e nibe jeri so don ja e jeri son majji lawol jewon kode biya dedo hodro funnange woni dewa hen wal bahri mayo sade ha hen jamma sa majji jewa kode funnange allabi kada fassalna min pinnini ala ayati dalillaji ngotin pago hattan amen li gawmin wanandim be alamuna be enen ganda o huwa alladhi kanko woni on ansha'akum takdo on o tagi on min nafsini fitan wahidatin wotur baba adama aduna o fo taga ko baba adama fa mustaqarrun nyibirde mon fir rahimi ko ta ranga yummirabe mon ton nyib ton to mbadete don wa mustawda'un bimu anani ndes ndadon ndes nanon don hada mon yenoyde e keccede yummirabe mon ndes ndadon ko keccede babirabe eggonto keccede babirabe parti don rangaaji yummirabe alli baddoni o kamin goddo wadani bada fassalna al ayat min pennini dalillaaji ngotin pagu hattan amen min pennineni non ko li gawmin wanande yimbe yafga hono be ene pama mo famata halantake wa huwa alladhi kanko woni on anzala jippindo min as-samaa'i ummaade asman ma andiyam o wi ko min jippini Allah wadi do iltifat o wi fa akhrajna bihi Allah wi ndiyam dam biida min jippini dam min jaltiniri dam nabata kulli shay'in pudi kala leedi kala ko fudata leedi tobo yaltini do ndiyam dam woni sababu Allah yaltini ko ndiyam woni sababu patchi wana pudi tan hay ko wana pudi ko ndiyam woni sababu ay neddo kay wana neddo ko ndiyam yalta Allah wi fa akhrajna minhu min jaltine pudi he khadiran ko heccidi Allah wi so tawi pudi heccidat min jaltinen pudol keccol nukhriju minhu min jaltine pudol keccol he habban ko wadi gabbe mutaraki ban pawdirde wana wada meselle a boyena mauna ene mauna ada duro ene mauna ada ndara ene mauna ha boyeta wada wufta walla masal wada jombo makka yalta Allah mi wadi non ande hede ngawda de ene wadi makka de hede wododiri diatan de ngawda abere de ene wadi makka de ede ab gabbe de jalti dowde yewdo way wododirti ene wawna kay tilfaade e yaso hakkunde e wasa yettuyat kon Allah wadi non do ngandara Allah sadi andul Allah Allah wi min bada butali wa minan nakhli ene hen kadi tamaroje min punna hen min daliha e pundi koy pini mum koy pundi ledde de so ledde ne badi ledde de darima sa awi alde tamaro watta ko lekki daro wada chate ha boy wada pindi e der pindi he tamaroje jalta hen wana hen inwanun junge daniyatun mallondirde yoga mu en e yoga Allah wi min jaltiniri sabu ndiyam dam jannatin gese min a'anabin ko wete rezeji wa zaytuna e zaytuneji wa rummana e pomuji di ganduda mushtabihan ene nandi berem refi nandudi berem refi wa ghayra mutashabihin e di nandani to bange besnoje fof min jaltini hen berem refi nandi kono besnoje wana goto Allah wi unzurun ewe onon darobe teskobe ewe ila samarihi fewde besnoje ledde de idha asbara satawi fuddima holno way jewe idha asmara so fuddima holno way wayan ihi jewe so bendino watata to fuddido
yewana wayata yew so bendo yino wayata to fuddi do hecira deleb deleb awlewe kur rum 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 yew so bendi soy inna fi zalikum ay woné dé do gédé wanande on la ayatin ko dalillaaji wande Allah so wiina way ummitinde neddo baddo ni o so wari neddo ummitin dum tiidi tiidani dé dum non ko li kawmin wanande yimbi yu'minuna be ene gongnde wonno ko ben naftorto wa ja'alu lillahi kambe heferebe be badani Allah suraka arindi dibe wal ben aljinna seydeneci wa khalaqakum wa khalaqahum te wal haluko Allah tagi seydade Allah tagi jinne holno ma Allah taga neddo kadi nedda laamu ene wana wa kharraqu lahu be chekani masalan Allah banina bibbe warbe be bi malaikaaji en uzairu en ko bibbe Allah warbe wa banatin be bi Allah ene jogi bibbe rewbe malaikaaji bi ghairi ilmin te gandal ala malaikaaji en bi ko bibbe Allah rewbe ay wa uzairu en be bi ko bibbe Allah war Isa en Subhanahu senade wodani Allah Ta'ala o tobi o mawni o senima amma yasifuna kebe cifoto Badi'u samawati wal ardi kanko woni puddudo asaman fuddi leydi ala gadido sako nyimtina anna yakunu lahu ola waladun o holno latirantodo dum biddo ona dani biddo La ilaha kando rewede e gonga ala illa huwa sawana kanko Allah khaliqu kulli shay'in kanko woni tagowa kala hunde dum non fa'buduhu dewem kanko goto tawde kanko tagara kala wa huwa kanko Allah ala kulli shay'in kala hunde yo hunde wakilun kanko woni deno la tudrikuhu al absaru gite keptata Allah wana yimbe jiyata Allah ayyata Allah gite kepta gite jiyata Allah ala de wala tudrikul absar wu gite keptata Allah kono o ma jabi kay yede heddi ko mel yede aduna ne wodi kono o ma yiye kay samu halidu wujuhun yawma idin nadiratun ila rabbiha naziratun yawmal qiyamati jese jalboje de ene ndara Allah ene jiya Allah ya Allah tigi ko heptude ne an won heptude Allah woni ko ndardo taako kono Allah ene yo o ndardo taako non yawmal qiyamaka men jimu wa amma do e aduna no ndardan mamini an tan jira non Allah dum woda ala way non dardu Allah bernde kam ala yide kam Allah bernde ma ngas kay ya ha ndewa ka mi jaade Allah ha jiyaadu ha wayna ko wadi jamuni ko amma non dardan mamini mbada ndara Allah ne maja mbada ndara boodi wute ganila ala dum woda bi dum woda won jiyaade Allah goto wi no ene watti yide Allah hedde to bange seedu to wodi kala dum ceru ci ceesi wi e baba sa yehi biyamu yo wi Allah yo suudo so wana dum tan yibe kastanmo adani mo wazi adani mo hule tan ko wazi yet so watti yeta yimena tan hulde dum non e baba ngol sa yimo baba biyamu yo suudo do yi so yama tan yibe kastat natal hulede kala ko watti yeta natal hulede dum non fitte ngona gonga tan bi fitte ngona gog afa mbiyeda ko Allah la tudrikul absar gite keptataamo gite heftude neddo joni e misala so cierno jodi may hakkunde almube ne jangina andi be ene jiyamo wana be ene jiyamo hedbe gaabe ene jiyamo hedbe cagal be ene jiyamo wana ene wayno be lombimo Allah lombota onde wonno ala do haa aduna o fof ene ndaramo kono lombataamo aduna o mum das yawmal qiyamana ma njimo kono lombataamo be baawa tarade taroto cerru ni dum woni laturigul absaru gite keptata Allah fofof makko yidata Allah yidata ko wana min jodi sa hewi cagalali ya sa hedi bangi nanadi ya sa hedi bangi nyamadi ya sa hedi funangadi ya Allah wana non Allah ala da hadi saka jia funna hirna cagal mu ma ala da hadi saka mu Allah laturigul absaru Allah heptata ndar Allah heptataamo ndarde heptataamo woni filtota ko mandarde kono wo huwa kam kanko Allah judrikul absar Allah kam ne filto ndarde umma an kam Allah ene ndarma an fof do gonda fof ene gondirda fof do gonda fof uma ndarma uma ndarduma an fof kati an non ala yi Allah kono a wawa ndardudemo kanko fof a fami de wana ayyata Allah de ala ko ada yemo kono non a ndardataamo kanko fof Allah non ne ndarduma an fof
omo yima an fof ey afami wala fami pularo ey ko woni la tudrikul absaru gite pil tota ko Allah ko huwa kanko Allah non yudrikul absara afami omo hepta darde kanko kala ko watagi omo hepta darde o walla di fu kanko woni newani do jiyabe makko al khabiru kumpitido kad jaakum are modon basairu hujjaji min rabbikum ummarade jommon faman absara kalamo mo yidi gongdini Allah fali nafsihi ko gongdini ko koy makko artata gasi imi sayi Allah ajabi bismillah afami donde afami don bimi Allah kay koydo mo ye mi mo ye koydo ah Allah no hoyde woni faman absara kalamu yi Allah gongdini o wi'di do hujjaji woni hujjaji ummarade Allah kalamu yi hujjaji fali nafsihi so dewi neddi yi hujjaji gongdini ko hore mum gongdinan baraji ko mum ngartata waman amiya mo majji mo wumi da matan hujjaji di majji dum fa alaiha bone o ko mum artata wama ana alaikum wana amin e dow modon bi hafizin ko mi tombotoro do golle mon ala innama ana nazirun min kay ko mi jertino tan mi wana Allah wana min wabata ko Allah yabata wa kadhalika allawi ninu min penniniri ninu sarrifu min penniniri sa ala ayati dalillaji li ya'tabiru bele be tesko wali yaqulu bele kambe heferebe to wattande al halibe bi adara staka jangudo anela Allah wali nu bayyinahu bele min penninana dum li gawmin wanandi imbe ya'lamuna be en ganda allawi tabi'ira ma uhiya ilayka ko wa haya fewde ma min rabbi ko ummarade jome la ilaha kan do rewede e gongala illa huwa subhana kanko Allah wa aridurno anil mushrikina ga hefere be rewobe jalangej walau sha Allah so Allah haji ma asraku be ndewatano Allah so Allah welano be ndewata ko wana Allah ma asraku Allah so welano be ndewata ko wana kanyum wa ma ja'alnaka allawi min badani ma an muhammadu alayhi min mabbe hafizan ka tumbido golle mabbe sako jobabe wa ma anta wanani an alayhi mabbe bi wakilin ka wakilu sako bawna be jaba Allah ala mi biyani non no bun kay muntan bi muntan Allah baddo nono muntan hawitu aya garo o woni sababu mum de Allah tabaaraku wa ta'ala o jippini innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama onon e ko ndewoton ko wana Allah fof onon gonata kubbirde jahannama yawmal qiyamati on saha kasura sabbul muslimina lil asnami ankande julbe batti yattade jalangeji batti yedduna jalangeji fatahazzabal mushrikuuna hefere be badi batu ala kaunihim yasubbuna allaha nazirun sabbul muslimina lil asnami embi kam enen bada batu be nandiri e be jatto Allah hono no julbe be jattoto Allah be mabbe ni embi e bada batu e be jatto Allah kambe ne ay o jippi wiyama woni sababu o pamne la do non Abu Dalibin de mayde makko yonti fa qala quraishun quraishen ko be bi indaligu bina ngare njaden linadkhula ala hadha ar-rajuli hanatin to odo gorko fal na'mur njamiren mu an yanha anna aywa ibna akhihi aywa pour njamiren mu aywa haw hada bi mawni ko bi minni ko hada dum ko yennata allah be men ko fa inna nastahi an naqtulahu ba'da mawti eden kersa warde bi minni ko tiagal de o may fataqulu al-arabu arabe be biya kana ammuhu yamnahu falamma mata gasaluhu bamma ko cawdi den hadannobe warde mo de bamma ko may tan be bari mo on non tawde ko non jento makko biyen yo noddumo o yo wuppu allah be men horo tonju men fan dalaga yehi abu sufyan yehi e abu jahl e nadri ibn al-haras e umayyah e abi anani e umayyah ibna abi anani e ubay ibn khalaf odo harsu e umayyah e ubay be ko bibbe khalaf e ugbata bun abi mu'aydi e umar bun al-aas e aswad bun abi al-buhtari e payto abu dalib fa galu ya abu dalib ne be jetti abu dalib bi anta kabiruna wa sayyiruna
an woni mawdo amen an woni kohowo amen ko inna muhammadan qad azana wa aza alihatna muhammadun non tampini min tampini allah be men fa nuhibbu an tad'uhu e min jidi noddamo fatanahu an zikri alihatna kada mo ko jattoto allah be men ko wanaduhu ilahu min goppam min goppida moy allah mako fadaahu nelada allah allah abu dalib noddi nelada allah nelada faja annabi sallallahu alaihi wasallam nelada yetti fa qala lahu abu dalib bamma ko cewndidi wimo inna haula'i qaumuka be ko yimbe ma wa banu ammika ko bibbe bamma en fa qala rasulullah wa ma yuriduna ko be jidi holdum dalu be bi nuridu an taduna wa alihatana ngoppa min ngoppa allah be amen be anta wa ila minanni wa nad'uka anta wa ilahaka min ngoppuma ane allah ma o fa qala lahu abu dalib qad ansafaka qaumuka yimbe ma de nun danima ta de bi ko ya woppube ngoppuma anen fa bal minhum jab ko bi ko fa qala nela sal ara'aytum in a'daytukum hadha fa hal antum mu'di kulli kalimatin in takallabtum biha malaktumul arab wa danat lakumul ajama wa addat lakumul kharaja ewa o wi so tawi rokki on ko bidon ko minne mo on dokkam kongul gotul so on kali ngol lama don arabebe kala mo wana arabe yenkinano on danyon khawari jingum battan danje kofe odon gaddane jawdele odon nyaamo wontan on jam abu jahli wi na'am wa abika ingo ay ko wallahi mi ngondiri bamma leli do danu udi yannaka hawa asrata amsalha mamin totte kongol ngol hono ngol kadi labi sap nelado wi la ibule qulu la ilaha illa allah biye ngol do kongol fa abaw be cheli wa nafaru be dogi fa qala abu dalib qul ghayraha ya abna akhi bi minyam hal kongol gongo ko wana dum fa qala ya ammu o wi babam amma ana ma ana billadhi aqulu ghayraha wallahi min mihalata ko wana la ilaha illa allah walau atawni bishamsi fawada'uha fi yadi haysa be gaddi nange be bade jungam go mi jogarani halde ko wana la ilaha illa allah faqalu la takuffanna an satmika alihatana aw nasubanna man ya'muruka so dum ala kambe hefre be bi wallahi ma wuppu ko jattoda allah be mi ko walla min jatto allah ma o allah jippini ay o allah wi wala tasubul ladina ko ta jattode ben yadu una be dewata min dunillahi ko wana allah fayasubullaha be jatto allah adwan e toñange bi ghayri ilmin taw gandal ala allawi kazalika min chudreni beedo heferebe ko ngone domum ni zayyanna ni min chudreni li kulli ummatin kala lenol yolenol amalahum gollum men kala gollum men ko mujji hen e ko boni hen ko ni min chudren dum men umma ila rabbihim ko fewde jomme be marji won ruttodo lakhar fayunabbihum allah habrabe bima kanu ko be ngolatino yamaluna be golla wa aqsamu kambe heferebe makka e be ngondire billahi allah jahda imanihim katudi gondojo mabbe bila in ja'atuhum ayatun so tawi hawninde addi are mabbe la yu'minan nabiha mabbe gongdin hawninde wol wibe innamal ayatu 'inda allahi kawnide addadum ko al kawnide ngoni ko Allah ko Allah addata wa amma min ala ko bawmi wa ma yushirukum ko anali Allah wibe ganda wa ma yushirukum e yudrikum bi imanihim wa ma yushirukum Allah andinani on gongdin gol mabbe so tawi hunde ari Allah wi a anda an Muhammadu walla onon julbe be on ganda so tawi hawninde de ari be gongdinta anna ha wande hawninde de idaja ar so tawi de ari la yu'minuna be gona gongdinobe sabu ko Allah hadi be gongdinbe dum non so tawi hawninde de ari be gongdinta dum non Allah wi wa ma yushirukum o andinani on onon julbe be onon nelar Allah anna ha hawninde de idaja ar so tawi de ari la yu'minuna be gona gongdinobe Allah wi wonu qallibu emin baylita afidatahum berde mabbe be pamata hi hunde wa abasarahum gita mabbe be gonta yi ko moddi kama lam yu'minu bihi cikkata ko be medani gongdinde de do kawnide awwala maratin to arwande lawol Allah wi wa nazaruhum min goppabe fi duqyanihim majjar mabbe yama hunde be dengi nengen sadaqallahul azim fati salat al fati bindol bodi won bindango sabune ko do nyojjata sa nyojji e gayni hankanti anati ko jeli fo keba njeba no beldada njeba to beldada tawa Allah ha cedele gote.